jam e kisi e mum bandiraɓe, on salminama o be inde mum e yettore mum kala ka tawlorɗon Allah ɓeydi jam ka ɓeygureji ka ɓalli e ka jawle. Haray ko tere woni ɗo wona ɗo fewjanede. Haray non ko adi kon mbuuɗi luɓetake, ñawletake, halfintake. Mono faala ñamande yaw ka banque, mono faala luɓade yaw ka banque, mono faala marde ka banque o yaata. Haray non ɗum ɗo mbuuɗi no mare e mum bandiraɓe, mbuuɗi no soome e ɗum tawata ñande wo ko doole e valeur woni ɓeydade. Haray ko tumbere molnade woni ɗo wonande fewjanede. Haray non kala haton yimɓe no wayla noddude jeyraɓe laɓe eɓe jeeyaka laɓe ɓayru laɓe ko saare molanade, ko saare fi Guinée fop. Haray forestier no ga, leƴƴi ɗin fof no ga, Guinée fof no ga, ko heewi e ɓiɓɓe aduna on no heewi laɓe ɗo. Haray kala haton yimɓe nde ɗo tumbere ko hoore sala nde woni e binde juulirde ɗo, école kadi molanaɗo no darnede takko ɗo. Haray on wawa men contactude ko 627 49 06 04. Haray non mi hollay on no nde fotata non e no nde janɗiri non hiyo. Wallahi tere jiɗin ɗo ɗayni ala nani cie hawdi ko villa wonɗa wadde. Haray partage moƴƴa. Mbuuɗi on no jonne en golliden kono mi halfinima, mi ñawlima, mi luɓima, naturo e ɗum wo naati e mbawa etake. O yi borno ara nonni ko tere jenani pa ɗo kadi ka binde ino lawol janongol dow ɗo. Non ɓe waɗa borno ɓe trace tu ala oya borno leyto ino bornon ɗa ay bornon ɗon ino juulirde nden ino école wonaɗo université mawɗo public wonaɗo darnede privé de ala ɓe hino ɗo kadi partage am e men ɗon yo ɗo sala ɗo mi anda kono kadi kadi sikoni tere jeɗen fatata ala hino borno ɗimo ɗo jonko so noddilam ɓayru hay coggu ngu mi humpitaki taw kono marɓe waali ɗo no wawi ukkude ɗiɗo. O halfini goɗɗo, o halfini bonoji ɓayna e dayndi. Hay on ɗo mbuuɗi halfintake, ñawletake, luɓetake. Haysi ko hombo tigi surtout wonɗo lagine wawi noon jettude golle inne ye golludu ala ino oya borno to kadi ay man ko teren fo teren fop ino ɗo kadi ko lawol ni lawol woni ɗo, lawol janongol no dowɗa. Joni mi noddayɓe jonko bappiraɓe a wonan ɓen téléma Côte d'Ivoire, mi noddayɓe mi humpito coggu ngu ha honto ɓe wata nde yeɗe. Ɗum ɗo fof ko kayre on kayre on ce waɗay ɗo villa moƴƴo no ekko wingilla e wona darnede ɗo. Haray faalaɓe stokude ɗo gasa noon nde ɓurata 60 million tan ƴinaki. Amay wongay duɗal ɓende ko duɗal goy woni ɗo ko marquage ustajiɓe no ɗo ɓe mon ɓe jangay si tawi on woni prédarnugo ti kone bien ici awa Mamma Sali ko ɗo sodirɗa waɗanoma kadi go yiga no Carrefour Horsala on ɗo e binde lawol. Banque Adja Aissatou Ba ko laɓe saare e ka wiyete hoore sala ɗon kañum e fadi fewnodiri e kesema
ore sala fadi kesema aray ko kanji do woni kawtal holde do gare fo marbe wosta be fala di stokude yo be sodu tere be walle lagine do ko du wadete jamaah Sisa 27 49 06 04 atau nyimbe woyo nodda c'est combien on bito to joni inshallah ayno école kadi binde dom école école privée no dom yoni daro mi cipo do yana na ba mo rewana landa accio do ni ka marketing ore sala ka rompoint umbange afia nebi jamtu yettude Allah bandu no wawi no walti kono jamtu tana wala jamtu non hare ko dum bandrabe tere ngon ko teliren do lawon ko woni hayno rompoint mabbe on do ko jano école no takko don koljigo darnede juulirde aray kala haton yimbe yo noddan min kadi simi kopi do joni ma be mi dara simi hendo to be do nan habela be mi dara sibe connecti mi nodda be do jama humpito ko on to be watande yede minute okela minute sorry on partage gol kadi minute Bashir anto be woniri do Allah nara sibe collecti nan andi aja wede ngandi kamon den jokkondiri la angola bappa mbange salam be ngure dala donge jamto ngafia no hebito jamto dala be ngurde golle ne yawda buy yettude Allah do hore moto kono ko ventilateur wuli do mawdo nange mo ko wari jamao onon ton no wuli wala dalla ngal nange ala skofi mojano mi ari mi tumbere nen ko hajelu watonde accude tumbere nden or sala ga mi yinde ko hajelu watonde yede bon gila 70 on no moƴƴi ga ɗon no ɗuuɗi hor sala no ɗuuɗi ala kanjini no ɗuuɗi ɓay min mo angon tere ngamen on no ley gat ye takko ka amen to ono ne bali ko soda 55
Oui. 55. Non. Ka wallunoɓe on ɓen tawino to yonno. Ko kena Ibrahima wallunomen fiiɗo. Kono miɗo wiide aray ɓay heɓi duuɓi seeɗa miɗo wiide aray monnike. Heɓi duuɓi jeeɗu. Comme yawno kamen ton fa 5 ans ni. Ciye nde heɓi 5 ans. Naam. Oui. Kono 70 on ɗuuɗay buy. Ɗuyte ɗon taƴe ɗon. Ɗuuɗay buy on. Ɗuuɗay buy on no. Ni do komi andi kon do no fewndori gano. Naam. Ɓay hay nde jayyaɓe tere mbappa e ngon togo ari ko ɗum men alduno ko 75 ɗon ndi noon jayyaɓe joni ko kasare tigi tigi. Sare tigi way. Joni ko joni yande monen ko honno kono yigi ɗon ɗon. No jandino laba. Situation o ɓay. Jandino laba duɗal julirde takko ɗon école fop. Ko gotigi duwa ɗaɓɓude ko fo joni no takko ɗo. Sa darni a hoɗi pay koye ma yaha janga hara mutake hay nokku. Naam kono woniri. Joni kadi no ɓaɗi rompoyen on kun ɗo. No batti ɗo. No batti rompoyen on Hor Sala. Naam. Joni ndaren si woɓɓe yoɓay 65 on nani. 65. Min noon mi ala ɗaɓɓude hunde ɗum. No wona fi sa hawri ɗum wala hakkude min bappa. Hay sa heɓi to mi mettatala. No woniri. Mettala. Par ce que ɗe wawi noon hottade ko wiɗon kon 50 on. Ndaren si tawi woodi wakkiliɓe ɗum force en ɗon taw. Force ɗon ñoƴƴa ɗon ndaara. Tere ngon dow no labaye no jandi ha feƴƴiti. Valeur on kadi o andi ɓayi ɗon mi lanno Abdourahmane o wi ton fuɗɗiki hewude wono. Wi ɗum no. Sifa ɗum wono sifa ɗin on l'école ɗon e yuritaji o tawata haɗa non fof no waɗi jonde valeur sumbere. Non le wonirta donc gonga mon selluɗo. Orange. École no ɓaɗi duɗal no ɓaɗi. Hôpital kadi no dow ɗo. Hôpital kadi woɗɗaɗo. Hôpital public no dow ɗo. Naam. Joni hottoɗen ɗum ɗon ndaare. Inchallah. Force en ɗon taw. No faɗɗi awde. Jarama ari ko ɗum. Awa haray on nani gudu rene. Aray ko 70 million $7,000 euro de. Aray haton jimɓe no falaka mara mbuɗi mo woyo noddu. Ma faalaɓe de ko darna o aray men salmini on bandiraɓe. Allah ɓeydi jammo. On jarama men arti e mo. Salam. Intéressé awa Abdoul Mazid ƴettu numéro an on ka 627 49 06 04 ko gonga maɓɓe tere on mari valeur ɗokko no mari valeur ga kadi gayni hewde yimɓe no arde moƴƴa piiji kadi no waɗede tata ko dogantenoɗi ko muuti. waɗu 68 Ismail ara en ɗuɗɗina ali haala 68 on mi jeejaɓe ɓe jaɓa endoɗa tere ngon 68 kas kadi e lawol ngon. ƴette si goɗɗo windanan ɗon numéro an on 628 01 numéro Aïssa toon non ko 627 numéro an 49
0604 627 49 0604 ferme no leyɗo may yiiden on suka ɗon suka momi halduduno walla en ɗo fi awdiji buude lewol ne kono may haka lawol kamen to ko ɗon mi anditir mi wata anditude leyɗo ya en hawki fulawaji men warde waɗa cuuɗi ka saare ka mo waɗ ɓe ngureji ɗin ka manque yamtu andale fulawaji ɗin kadi doit ka hawkede on doit se planifier s'organiser. Merci Aliou aɗa en bonnali fi fulawaji men ni few ɓayna en ɗayni ndi are payle école ji ka ndaari yarɗa o école ji no wawa hol ɗum waɗi en siwa hettude hoore men école ji ɗin ɗuuɗi e duɗe ɗen fanɗi waɗi woni francophone ha feƴƴiti e wola fi indépendant ha joni ko haala janana wonde jangude senande ɓurande e ɗayne billahi indépendant haala yimɓe wonɗe jangude aleykum salam banque nalaga continue taw to sakkitoren ɗo jiol nala Sintama. banque aleykum salam nala ton ɗon e jam ko jam tun affaire neɓi awa ɓandu no wawi awa may ley seɗɗa nam namu natirɗo nam ka weli on nam no woni ko on to toli ɗon nam awa andi no mbayi jama on no aadori enen gamo be fayda telen ka yarugol kam woni sodirde ɗo ko yarugol ka wiyete tunni hoore sala on kono woɗɗa lawol ngol ka tere ngo woni ɗon woɗɗa lawol ngol duɗal no woodi école ji no woodi hôpital kadi public no yeeso ɗon awa joni ko siɓe addi kaydiji ɗin hay mi ko ɗum on tummiol joni mi landotoɓe kaydiji ɗin ɓe adda ɗo delan ka fana ɓayno mi kupiri ɗo minne ɓe addu continue voilà awa on jarama awa aray ɗo gasanne oto woni e ɗo ɓe noddi aray prix on ko 70 ha wawe yewtude ndaare million 70 mbuɗi lagine o wattama cey ala nder ay nder ɗo bokku voilà
woni tun o kurji no kaninan kurji di labinta no kure mi anda ko adi jama wada kuroy da ko adi jama wada kuroy joltu koy o kurji nyane ya labinta sare tumbido sa ndari dum ayi billahi kurje de ngara no toyi fota wa cuudi din ndari wona do si goddum darnama nder do konnu yeta do min dey similami ke bayna fenan de kurje mo mi tonga dum dey na le bawon wadon kurawa devantiron bete wada piwo labako itata sarnen labete na ndari kurje den towni hani voduma ta fush ta maquillage ko labinta selon mon idée vraiment terrain jeden gasare do no jandi dare parcelle je no fotata ki personne n'est obligé de rentrer. Quand oui, c'est trop cher, 7000 € d'un c'est trop cher. On a fait tout. Anda ko fewni. Assalamu alaikum. Kong. Ikamoga. Oumar Sy comme famali ko vala wo ça fait fantôme. On doit plus planter les fleurs devant les cours. Kon fandida. No haysi wada kamin no mi fami no haysi aka wadete duma. Ko na de galle de yoto yeso ando ni ona de do. Si tay devantiro nga tawata vraiment no yaltiti. Hara haysi tour kuru no wodi ko nara no jolti wada o dumaji wala no badiri dum do ni wada njande duma on. Ruloji mun ni ay go buyno wadi kurji din dunno kon hara no jolti seda hara sare nden ka yarda o ayye batti manji din normal tata don nay do ngari o kurje bete hara kurji di fokan no wada ko wete no makia no wada piji labadi voilà ça donne la beauté de la ville mais darna karola nderon labina dum hamo sofina kurwi accira dum siman sem ayna fi goddo be yo dabbu pinka awlo ha hebi coggu galle hebi coggu suudu hebi awawi awlaade 100 million da ron ko finkari ndi 5 million e pakke kure ko suudu ko hiwrabe ngure mande kadi mi do mari wadugol do video holla jama ko cuudi woni sumude yimbe lutte mum yiwa e balde do ko no dum gerdi ko tirawan darni kalan tay baye makko no wuri faala wadugol antivol ka fenêtre baye makko baybe andi hewti don be noddi be min antivol ko sambru angon dey waretaake condamné min koy wade bogoro tawata ko min sokata wawa e sottude tay ko experience njano mawbe faandi e dum hare mi wada video sirsa holla jama on technique do ko ya soku si wadi pour yite hubbi ko fo dogo ara udita ko antivol on fo rewra do e yi wobbe de balde do ko dari be jasugol maati seeda jama on fo lutta nder ko bay tumbalde lannan hare vraiment piji din jama no warde hore mo moy wada bafe antivol wada bafal wada fenêtre din antivol watta po duma on fu sokka dum soka hore mum ha hulbino yite wada don mas tata alaka yaltire haray dum non ko ide molana do non bay holli lan dum o nabilan ka sambre mabbe holli min no be mawbe men no fini buri en ona dum do ndare du fop no wadi antivol kibaw ko si wadi nder ton kit ala ko yaltire billah ala
woni min acciti on nani min arta min watta vidéo hunde e ɗum on prix ji ɗin e ɗum on